kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde mon noon kadi min dañir weltare oɗo suba kaltina hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaami kisal ɓeɗe sikki tan weekend o woni no weekend belɗo jaaɗuɗo e deejre kono kadi e jangol saabu Dakar kam jangol fuɗɗima nadde vraiment andeji ɗi nani boyne nder galleji e salon ji ɗi ko wiɗe tan yo yimɓeɓe ndento saabu saɗa jogui sukaɓe sobɓe waɓe no ɓe joguimiɓe a rentoto sa boyni ba goppita en hakkille ko way non sabu ne wawi addude caɗele nder galleji sabu kala ko cukalel jogi nannata koye nder ande walla jeygol walla ko way non hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe noon tigui on calminama juurama serenɓe men jejjitaka calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal ɗo no foof boro saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen ɗum noon hono subaka fo ene jeeya ko ɓuuri tengtude e nder jayndeli meɗen prytanée militaire ne anda woni ko toon to diwan mo Saint-Louis ene anda noon oɗon prytanée militaire ene mawnintuno walla mawnini duuɓi muɗum temedere d'existence ɗi ganduɗa yete ɗo e nder leydi meɗen Sénégal goɗɗum nane nder jayndeli ɗi woni yete jagol gardiɗo leydi to diwan mo Thiès ha tengti e yewtere mo kakkude makko e monseigneur Benjamin Ndiaye nane nder jayndeli ɗi kotolne milliard uji temedere goo ɗum noon woni ko ganduɗa yete nanna may joom galleji en kono noon haɗani wonɓe ganda ha joni ne jogui hen caɗele gardiɗo leydi namdimo holko saabi lycée maheteɗo toon to Sandiara gasani namdugol ngol noon jaabowol nani nder jayndel ɗi joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi. Assalamu alaikum non tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe gudditiren roɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka to jaynde gendire le soleil jaynde ande noon ari o subaka on ji konatal gardiɗo leydi ndi holliti président Macky Sall ne wone sara sukaɓe wonɓe toon to prytanée militaire ne anda noon ɓeɗon sukaɓe ene jeeyay ɓuroɓe janggude ɗo e nder leydi meɗen kamɓe tiki nawete toon to prytanée militaire to yete woni noon sukaɓe heptinaɓe jangde mumene ko way noon ɗum noon yaltini walla mbiyen prytanée militaire formi sukaɓe ganduɗa ko hewɓe nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon kanko gardiɗo leydi ndi o darima tan gam addande walla tan fewdidde walla ƴewtade gonki wonɓe toon to prytanée militaire to yete caggal ɗum gardiɗo leydi ndi yeehi sommet mondial mo ganduɗa yete sommet mondial des gouvernement ɗum noon dañata ko toon to diwan mo Dubai kanko gardiɗo leydi ndi oɗo saaha amoni tonete ha joni gartene jaynde enquête oɗo subaka yeehi ha joni ko toon to diwan mo Saint-Louis to prytanée militaire to yete ɓe mbi oɗon prytanée militaire kay baɗono Serigne Mbaye Thiam baɗono Mouhamadou Mokhtar Cissé baɗono Mamadou Moustapha Ba e kadi woɗɓe ɓe ganduɗa yete ko heptinaɓe nder leydi meɗen kay ko toon jalti to prytanée militaire to yete ɓe mbi yete noon koɓe ganduɗa darde mumen ne keptina e nder leydi ndi ɗo joni noon ha joni ɓe parantawe prytanée militaire oɗon saabu gardiɗo leydi ndi kay wi ko prytanée militaire goɗɗo ma fewde e nder leydi ndi ɗum noon wonta tan ko pour sukaɓe rewɓe ɓe ina jangga tonnete ha joni garani jaynde quotidien le quotidien jaynde quotidien oɗo subaka ari tan ko wiide yete monseigneur Benjamin Ndiaye haalde gardiɗo leydi ndi wiide ɓe taɗete jaam ɓuuri kala ko neɗɗo kala ko dañata e leydi ko jaam ɓuuri ɗum te noon goto fof ne yawi yewtidde goɗɗo o tawa ko jaam tan yowiti e nde ɗon yewtere walla ko jaam tan wattinto e ɗeɗon jewte woni konngudi monseigneur Benjamin Ndiaye
yotti walla mbiyen fawe juuɗe gardiɗo leydi ndi garene jayde li quotidien oɗo subaka kañum ari tan ko wiide yete do e nder leydi meɗen Sénégal kay central mo ganduɗa yete waɗama faade fuel e gaz ɗum ko toon to diwan mo Malikunda ɓe mbi noon gardiɗo leydi ndi walla mbiyen ɓe mbaɗi dépensé ko tolni milliard uji temedere e goo ɗum noon ɓe mbi yete won galleji kewɗi ɗi ganduɗa noon memama gam tan fewndugol oɗon central poɗɗo waɗede to nete ɓe mbi ko résultat ji ɗi ganda résultat ji kay liggey juɗɗo woni ɗo nete toon to diwan mo Malikunda to yete oɗon central uddite ha joni garen e jayde besbi le jour ari tan wiyete ko contrat walla mbiyen contrat mo ganduɗa waɗama faade lycée mo Sandiara gardiɗo leydi ndi namnimo ɗum e conseil ministériel mo waɗanno toon to diwan mo Thiès wiide tanete kanko jagorde joguiɗo ɗum o an holto ɗum ɗon oɗon lycée tolni saabu ko tolni duuɓi jeenayyi oɗon lycée wawa wadde feere ha para walla duuɓi nayi ɗum ɗon noon koko ganduɗa hande ne foti ƴewtede kanko ɗon Mariama Sarr o jabtima saabu wi ko caɗele dañi hakkude moɓe tottanoɗo oɗon liggey ko ɗum saabi ɗum kono noon gardiɗo leydi rutti wimo oɗon liggey wadde tette ɗum ƴewon no mbaɗɗon wawa yettinede saabu lycée wawa joɗade waɗa yette ɗeɗo waɗa ɓoyde ni yette tawa koye magol lycée tan foti parde ko ɓooyi ha wonɓe toon ɓe mbawa hutorade ɗum ha joni garen tan e Walfadjri saabu ne anda ko ganduɗa ko kañum faye signal mabɓe koko taƴa ɗum noon ko caggal nde ɓe kollirtuno ko kewno toon to diwan mo Mbacké ko ɗum saabi tan oɗon signal taƴa garene jayde l'indépendance e oɗo subaka ari tan ko wiide Sénégal oɗo saaha kay dari tan ko gam darnude banggal énergie ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko tolni 500.000 watt e 2012 ɓe mbi Sénégal noon ɗo joni wirtima ɗon ko heewi saabu ɗo joni nani 1600 ne wawi wiyede tan koko waɗi triplé ko dañno e 2012 ko oɗo saaha kanko gardiɗo leydi ndi noon o wi o weltimayi ɗiɗon liggeyaji ɗi ganduɗa yete dañi ɓe mbi Ousmane Sonko yehino toon to diwan mo Touba hucciti kay e oɗo mo ganduɗa kanko woni khalife général des Mourides ha joni garene jayde direct news noon ari koye oɗo école mo ganduɗa koko hubbi ɗum noon ko toon to Jemben Gandiol oɗo école mo ganduɗa sukaɓe jangatno hen dañi caɗele hubbi ha ɗo joni ɓe mbi oɗon école wattidi koye abri provisoire te ɓe mbi noon koye toon to ganduɗa kañum woni Jemben Gandiol zircon ene itte toon kono noon kamɓe askan hoɗɓe toon ɓe walla mbiyen ɓesgu hoɗɓe toon ɓe jiyani koye mabɓe e oɗon liggey walla ɓe jiyani koye mabɓe zircon oɗon jaltinteɗo e leydi mabɓe te hande aɓe goni diwan mo ganduɗa hay école ala garene jayde l'observateur noon ari tan koye natal gardiɗo leydi on ji kanko président Macky Sall wi tan ko o woppata hay goto ina bonna leydi ndi o woppata hay goto ina jiiɓa leydi ndi kono woppata hay goto ina huɓɓa leydi ndi ɗum woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi président Macky Sall saabu wi ko leydi ndi kala ko jogui ko Sénégal ɓuranimo ɗum garte kay ha joni e banggal luwas ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu ina en anda wiyanoma ma usse toon to conseil des ministres alhamis oɗo ɓenniɗo noon kanko gardiɗo leydi ndi o arti hen ɓe mbi noon ɓe jiiɗi tan ko ɗiɗon luwasuji ndi o usse beele ma hoybu walla ma tan wonko ganduɗa ete ma ɓuur e yuman galle baban galleji en saabu jobgol ngol ne muusi garen ha joni jayde tribune oɗo subaka ari tan ko wiide fokonji ɗi ganduɗa oɗo saaha kay ɓe namnoto tan ko hoore Idrissa Seck walla mbiye to Idrissa Seck jooɗi ɗo welani ɓe hay lawol gotol ɓe mbi kanko président mo conseil économique social et environnemental o wi komo ganduɗa yete oɗo saaha kay omoni wayno jiɗowo hollude caggal gardiɗo leydi kono noon holko saabi e nder konngudi makko somo haala o wayata kono mo yiɗa gardiɗo leydi ndi tikka ɗum woni namde ɗe ganduɗa yete addama e nder tribune ha joni ɓe mbi yete kay kanko oɗo mo wawa hay gañade diwan muɗum holko wawi addande gardiɗo leydi ndi ha joni ko namde ɗe ganduɗa ndeni e nder jayde nde ɓe mbi noon walla mbiyen Mama Adama Gueye kanko noon sutti konngudi makko kanko juriste oɗon wiide tan Ousmane Sonko yo ya ñotoyo lawol saabu neɗɗo so noddama e lawol yahata notoyo ko dañi hen foof ande ko noon yaari ha joni garene jayde les échos noon ɓe garti hakkude tan oɗo mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko
e maître Papa Sow kanko noon ɓe mbi oɗo saaha kay ko plainte o waɗi tan faade oɗon e banggue suite bote mo ganduɗa dañino ha joni les échos arti hakkude Tafatine B52 walla mbiyen Bombardier ɓe mbi tan kanko Bombardier o dañi ko gañande junggo Tafatine totta walla mbiyen kañum fooli oɗon combat ko hanki wonno garen ha joni jayde libération ɓe garte ko ganduɗa ene surti haaluji hewde nder leydi ndi on ji woni tan ko wiyete volé ɗum noon ko tan drogue mo ganduɗa ne ƴewtinda e nder leydi ndi walla mbiyen ne heptina e nder leydi meɗen Sénégal oɗo saaha sukaɓe ne kutoro ɗum oɗon drogue noon ɓe mbi ko wonɓe ganduɗa naggama hewɓe oɗon enquête noon naggama goto biyeteɗo Oumar Cissé kanko Oumar Cissé noon ko sénégalais o nanguida koye 60 pilule walla mbiyen poɗɗe ɗe ganduɗa ko voleji ɗiɗon omo nanni ɗum e caggal makko ɗiɗon yette poɗɗe kanko Ousmane Camara noon ndewo nanga kanko ko Gambien kamɓe fof noon gondi ɓe mbi tan koko tolni e 195 poɗɗe o tawra e nder bagasuji makko ama waɗi ɗum e boîte uji ganduɗa ko boîte uji chips amo suuɗi ɗum tonete goɗɗo kay mo ganduɗa kañum ne ena ummi Gambi ena fayi ga ha joni o jogi ko 293 pilulaji walla mbiyen poɗɗe ɗe ganduɗa yete o wanno ɗum tan koye ko ganduɗa kañum woni glaçon ji ɗiwo addanno ɓe mbi ha joni goɗɗo Gambien kañum ne nangada ha joni ni wiye Awa Bousso oɗon ko ɓiɗɗo debbo o nanga koye 99 poɗɗe ɗe ganduɗa kankone o wanno ɗum tan koye nder ko ardinno walla mbiyen e nder tuuba makko walla silip mo ardinno ko hen tigui o surno ɗum kankone kono haɗani ɗum ɗon fo yitama nangaɓe mbiyete enquêteur uji noon son jiiɗi andude no ɓe mbaɗi haaɓe nangui cerveau o walla mo ganduɗa kanko woni gardinoɗo oɗon ligguey ni wiye Ousmane Diop ni wiye pa Ouze ne woodi ɓiɗɗo mo Gambi enquête o no yaari ni nane nder jayde libération hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe noon garitane jayde ganduɗa kañum woni jayde coftal ɓalli jayde sport kañum noon stade oɗo subaka ari tan hollide nampalis men ndi ɓe mbi kay oɗo saaha kokkano tigui e weekend o saabu holliti hoore mum no hannirta ni to banggal football garene jayde suñu lambu uddata damal suñu lambu noon ari koye Tafatine Bombardier ɓe mbi Tafatine kay e duuɓi sappo ɓenni ko ganduɗa ete walla ɓe mbayri sippirde ɗum kono Tafatine kadi holliti hoore muɗum e dow Bombardier saabu Bombardier hay so tawi suutaka ha dow o liɓa ko kañum dañi défaite saabu gañande dañno ko ɗon tigui kanko yete entraîneur walla mbiyen kanko gonɗo mo kanko mo ganduɗa kanko woni joguiɗo yette ko wiyete to banggal arbitrage to arbitre jaafoɗon kanko arbitre o totti noon tan victoire ko oɗo mo ganduɗa kanko woni Tafatine ɗum noon ko caggal nde oɗo dañi gañande kanko B52 ɓe mbi noon feɗendu dañi gañande musde walla to junggo to suñu lambu uddata damale oɗo subaka joni garene yewtere wonde noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe kono noon haade nadde e yewtere meɗen wonde en garat tan koko ganduɗa yette DJ Chat show ina parana ɗum faade anniversaire mo foti wadde oɗon anniversaire noon dañata tan ko 24 février woni nogas e lewru colte gonɗen yette na daña toon noon to diwan mo Guédiawaye to Chat noon so noɗɗi foti noto yede tabo to banggal art to banggal culture mo dilla hen no fewi te ñane hen noon ma art wuttine ma culture wurtine kala ko fayi to banggal cosaan aada pulaar ma wurtine to nete wadde noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe fof nana nodde e oɗon jamma mo ganduɗa ko jamma anniversaire mo DJ Chat show saabu ne anda mo waɗa liggey mantiniɗo baɗɗo fayida ɗo e nder Piindi TV walla mbiyen Piindi radio e ko ganduɗa ete kañum faye culture ko way noon wadde noon on noddama te hoto keeɗi hen caggal so Allahu lamdo jaaɓi ko toon to diwan mo Guédiawaye mon mbaɗe kadi communiqué ɗo ganduɗa ko ɗon tigui ɗum gueɗe ɗe mbaɗata eno yarata ni e foof so Allahu lamdo jaaɓi ma en gartu hen ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gareten e banggue goɗɗo koko ganduɗa yete jayde meɗen libération ari hen e oɗo subaka libération noon e oɗo subaka kañum ari koye gueɗe ɗe ganduɗa ene yewtide ne haalde e nder leydi meɗen Sénégal to fayi e banggal volé noon ne anda ko
podde de ganda sukabe ina kutoro dum joni e nder leydi meden de don podde na jaray ujunnaje didi ha ujunnaje tati drog mo ganduda sukabe ina kutoro dum odon drog non addata ko cedele sabo hande ko heewi ina kewa hande ne namne ono wadi ha yuwi o ono wadi ha fi o ono wadi ha wadi o nangam tawata ko be jaadane sagoli mobbe saabi dum non ko de do podde de ganda ala no foti kono ko bonnata walla do nawata neddo an wawa andude dum vole ko ganda hande be kewni dum woni debbo woni gorko surtout to bidbe rewbe to sabu sukabe rewbe be kambe ne abe kutoro dum no fewi e de do gede de ganda kanyum wiete vole ma ittu gacce neddo dañata ko hersi neddo borno ko weli dum jiya neddo ina yahay bedda ne borni silibel mudum ne fawi hel wutteyel ganda ala no foti bona wiide o no wadi ha borni on wutte tawayete yaadane sago mudum saabi dum ko vole o don mo o jetti hutori dum neddo habay goddo sabo cukolel gotel mi nanino dum ne wada témoignage e volé o wi ndewo hutori odon volé kanko o natti ko heptinde hoore makko tewo habama hawa pari tewo anda o habama o anda kadi holko rendini mo e mo ganduda o habde mudum o wi non ko nyane hen kanko wayri wadde dum utiliser sabo ko ganda o wadanno dum essayer tan te saha fo non odon essayage addata tampere jignabe addanta tampere sukabe sabo neddo kala ko jida ina hada ne fayto bangal drog ne fayto bangal simme ne fayto bangal ko hudo daynowo ko dum don fof yo neddo rento dum sabo ko woni fof fuddorto ko neddo wiide dar yomi met hen hokkam mi meeda hen ha tengte sichaaji di sabo niya wonbe ganda hewbe be ganda biata ko badani aggraver sicha kono koko ganda ete ne adda cadele e der organisme neddo ne adda cadele e der cellal neddo ne adda cadele ko heewi te hande sukabe no kutorto sichani koko hulbini neddo natat hande woni milliaji walla coyno da woni milliaji jiya curkiki an mo simmaki sicha woni sa nati ton aluba dus e sicha don sabo no simmorteni eno be kutorto dum ni hande ni hulbini ina hawni dum don fo koko ganda neddo ne foti wadde dum éviter sabo cadele de ko jango wonat surtout biddo debbo ko poddo jibinde biddo debbo ko poddo resede e goddum te dum don koko gandane wawi addande debbo odo cadele ha jippito jibingol mudum e ko way non yo sukabe goppit hakkille koye mumen ndeno di don droguji sabo di do voleji hande gaddi bone galleji di gaddi bone jaadigal beedi wargo e der leydi meden Senegal yo Allah wadanen jame kisal hettianko be bien ko wi koy di kongudi goddeten robindu jaayndeli meden Aissata Ndiaye borni dum ko mawdo création comme d'habitude on ji di do non ko di ganda ko fewda ha Paris son ji no wayni ummaki Dubai ummaki Paris ummaki Italie kon ko do tigi nyota do e der leydi meden Senegal te ko mawdo création numéro ko 77 550 37 59 ko hen tigi ndewoton dañone dido di ganda ni weli bornade ne wawi yaade do woni fo ne wawi nadde do woni fo yo Allah wadanen jami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye hedanane bangal caméra ko manso sowede chat jom anniversaire parenté le 24 février sallallahu lamdo jabi to bange montage to woni ton ko alifal KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK asodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange gagnari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma